o juulani gila nden ha joni hono yoɓirte Allah jumu hono yoɓirte eyyi ulama o en ene nangi wonde sowi mo andi mande o juulani Allah tabaraka wa taala moƴƴanima omo wuuri ha joni a pecci pecci ɗiɗi won wiyoɓe wonde ko to yoob won wiyoɓe wonde ko yo yoob o teskinta yobde nde omo andi duuɓi ɗi noɗi poti duuɓi ɗi ko feccat ɗum takkusanuji waɗa takkusanuji kewɗi taw anni hen yobde ko takkusanuji ɓennuɗi futuraji nde o dañi waktu fof waɗa futuraji kewɗi taw anni hen ko ɓennuɗi ko heddi ko fof ko waɗata ko fof ayi joni ɗo yiɗi moƴƴude ɗo to dañi duuɓi sappo e jeetati ɗe o yiɗi moƴƴude jiɗɗen wiide ko eɗen teskina won ulama o en mbi yawaɗa feere ƴeewa yoɓirde ɗum ni won ulama o en mbi hankkadi ne ɗum so tawi ɓennoyi ɓennoyiya jokku e wadde gueɗe moƴƴe ɗum goppa ɗum e junngo Allah kono noon ko eɗen jaadi ulama woni ko eɗen jaadi eɗen gona almuudo seernaɓe wiiɓe so tawi aɗa hattani wadde ɗum waɗ woni mbaɗira ɗum no naafilaji ni belniroɗa ɗum Allah subhanahu wa taala yo yaafe so ɗum gasoyi noon so gasoyi gona e gollude golle moƴƴe kewɗe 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 aɗa mbawi momtande ba bakkato ɗum woni ƴiyal Qur'an innal hasanati yuzhibna sayyiat wa dhalika zikra lil zakirin sadaqallahu alazim Boubacar ɗemgal walla kadi musibbaji ɗemgal tawa kadi goto foof yo windu inde mum e lesta namdal mum oustade en gari nane ko mbiruɗen ko ɗemgal foof ɓuuri wonde mata ɓuuri mawɗe ɗiɗo ñabbole ɗemgal hoore mum ko ñaw kono kadi won wiyoɓe min ko kalami koye ɗemgal am wona ɗum woni ɓerna komi pijo o tan somi ƴettima walla somi huuɗi ko fijirde walla min komi jalniɗo walla min komi nalanke walla min komi leñol kaari ko jiɓi fomi haala kono taw ina woodi neɗɗo taw ɓerde ma ko lamde taw ɗemgal ma ko boni yaltati hen ala en mbino nane wonde ko ɗemgal e ɓernde jaadata ɗemgal ko kañum woni ambassadeur ɗemgal woni ambassadeur ɓernde ambassadeur woni ɗo ko kanko hollata yimɓe leydi makko no cifori lisanu mahari eyo ko kañum hollata koye kañum hollata ɓernde nde kayre hoore mayde no nde yarata ɗum sellani woni mboɗo ƴatto somboɗo ƴatto ne ƴattomi saabu komi jamatoɗo tan e ko nandi hen gandirta wonde jomum ko o tiiɗani e ko haalata ko o ƴattota ko jinnaɓe makko so ƴettima goɗɗone kadi o ƴettima jinnaɓe makko neɗɗo yo wurte e ko wurtate neɗɗo yo haal ko haalate woni saɗa wurte e ko moƴƴi wurte e haalde haala moƴƴa neɗɗo haalata ko seeɗa seeɗa mo ganduɗa wonde ko nafo Amr ibn al-As radiallahu taala anhu wiyata wonde ko alkalamu kaddawaɗi ida aqlalta minhu nafa wa ida aksarta minhu qatal woni o wiika ko kungol way kono safare ni sa hebbini poɗɗe ɓe mbiyanoɗa sa usti a hakkidima no fotiri ni nafa so tawi a hebbini ha ɓurtini warat yenno ne heewi ko yimɓe janodirta e koye mumen kono tawa ɗemgal ngal ganduɗa ene rewa hen la ilaha illallah ene rewa hen allahu akbar ene rewa hen qur'ana woni aɗa jangga hen fatiha aɗa jangga hen haala allah ngal ɗemgal a fotani rewnude hen goɗɗum ko boni a yiyani wonde ko ganduɗa ko wonde ko ɗum ɗo aɗa laaɓini ɗum kuddu mo ñamirta o mo nokkirta aɗa mo ñamirta o a nannatamo e soɓɓe ɗemgal ne kañum hoore mum ko noon way ngal ndewrata allah hakkunde maɗa e allah ko ɗum jangtortoɗa allah ko ɗum juuldataɗo allah ko ɗum ñagortoɗa allah ko ɗum duwortoɗa allah ko ɗum dandikintoɗa to allah ngal ɗon ɗemgal woto wurtungal e wadde ngal ngol wona cangol gongol ngol cangal ganduɗa wonde ko cangol soɓe tawda waɗingol ko ɗum cangol yurmede cangol beelema mo ɗaɓɓirta beelema allah subhanahu wa taala woto watta ɗum kay rutto kadi wonta cangol kadi soɓe wonde mo mbiyata wonde ko woni to ɓernde to ko woni to ɓernde to e ko woni e golle ɗe wona e ɗemgal ngal wona gotum so tawi an hoore ma ko noon mbaɗa yenane kam wona ɗum gandal wi gandal kam wona noon wi walla oustad seddantumagal ko kalla ko mi rokkuma tan haji opirta walla cheikh qala yahya ibn muaz alqulub kalqudur tugli bima fiha wa alsinatuha magharifuha فانظر إلى الرجل حين يتكلم فإن لسانه يختلف لك مما في قلبه حلوا وحامض وعذب وأشاش وغير ذلك ويبين لك طعم قلبه اختراز لسانه taw ɗemgal yadata koye ɓernde walla ala ɗemgal yadata koye ɓernde wi ɓerɗe ɗe mbay kono payane ni ko fasata e nder fayande ko waɗa e nder fayande ene fasa ko ko ɗum tan woni ko urata hen ɓernde ne kañum ne hoore mum ko fasata ko no cuurki yaltirta e fayande ni ko noon cuurki ɓernde kañum ne yaltirta e ɗemgal ko yaltata e ɗemgal ko kañum woni to nder ɓernde to wallahi eyyi sen ummima kadi ma taw e goɗɗata jeer ko mbiyatɗe kuddi ko seb alqadf walla puɗɗo ɗen kuddi taw aɗa woni wiyoɓe kuddi jagga haydara bonata
kono ko tahajjuji wala hay sunu kalam al azar yo kuddi so jaggan joomu ruttoto ko kuddo kuddi en yottidon wala ala kuddi ne yelti yotti en alal sallallahu alaihi wasallam yu wonde ko jul wona ta la anan jul o ton kuddo ay yetti noma e nokku won won mo woni ne lab sallallahu alaihi wasallam de tampine alayhi salatu wassalam de o yihi taif ne malik malaiko o jippi e makko wonde o ari so tawi o yamiri akaje de didi kippat gurel ngel barakala ko woni don ne lab sallallahu alaihi wasallam sali huddebe woni o sali yamirde o sali yamirde yo lefte allah tabaaraku ta'ala jippo e dow mabbe o nyaagi ko allah subhanahu wa ta'ala be do so tawi jabaani yama woda ko ummi e gengol mabbe jango jabma an allah tabaaraku ta'ala e sadaqa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wodi ko ummi e gengol ben ha kewi ngari jabi allah tabaaraku ta'ala hudo kudugol non holto wonanno wana tan asli o don kono ummi mato wobbi sayyidina nuh alayhi salatu wasallam wi rabbi la tazar ala al-ard min al-kafirina dayyara innaka intazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fashiran kaffara woto woppe dow leydi ndi beedo dum don wayata ko kuddi yo allah mumtu on yo allah firtu on yo allah wan nanga men ko nandi hen ne la sallallahu alaihi wasallam kanko ne hay kanko wiyama hadisaji goddi walla asaruji goddi riwayatuji goddi ene biya allah tabaaraku ta'ala wiimo ne o haali dum de nuhu ande atagani be sa tagno be amunyantube ne lam sallallahu alaihi wasallam yiko wande ko lay kunul muslimu la ana juldo goto on kudo yo allah bonnu yo allah firtu ne lam sallallahu alaihi wasallam e mujube biata ko yo allah fewun ay so tawi a hudi neddo lama halatan so tawi kuddindi kanyum horum jabama atinat sabu so bonni o bonnata ko heewi way bonnoyde biye way bonnodo biddo goddo o bonna biye so be kewi e dow leydi ndi tan bonande ya jatt so kono kanko hore mak sa doni mom yo allah fewnum o feewi tan way fewnude biye walla o fewnoy goddo on mo fewni o fewna biye moƴƴere so sarima e dow leydi ndi tan leydi ndi fewat woni ko kamdo hala ko don tan karabbi woni ko juldo won kudo o ko kala ko seki yo allah bonnu yo allah firtu en wadi leddi ngam dan ganda kuddi ene non jeeden ko leddi kudoji ene jaa e leddi ngam da wonde ko ene gandi kuddi ene kudda te kadi kuddi kanyum horum bi sarihi bi sarahatan hasab at tajarib hasab al woni fawade bange huto namdade bange wittude bange haldude e yimbe kuddi ena nanga kuddi ne andano ena nanga gila ko boy kuddi ne anda e der rendo men go wonde ena nanga kuddi kadi ko ena wadi tan e yimbe sobi kuddi san Allah wadat dum Allah sobi nduyima en kalin wonde sobi nduyima Allah ne wawi wasa jabaade Allah ne wawi wasa jabaade Allah ena wasa jabaade duwa mabbe kono sobi kuddi Allah heewi ko jabaade kuddi mabbe woni ko demde mabbe ko demde tokade ko de kalifu Allah tabaaraku ta'ala e bange ton bange worodde Allah tabaaraku ta'ala ene heewi jabande be dum Allah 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 ustaz harmen yow tode wonde jetten namne sere kedi garre joni ayaja yambo namno so woni awadi joni kopi demgal a im cinema doni don tawma Allah yafum wala ala adan ustawi neddo wi wadi bakka tagal dum o yafima ala fof ko juldo way wiide so natan o yafete Allah yafon fo wonon e bakkar o ko woni sabu goful demgal en wona shirku billah so tawi shirku billah ko dum hunde wande jogi kadi ko neddo imsinirto e Allah tabaaraku ta'ala so tawi ko firgitere to ko sare ne ganda wande ko bakkat to koso wiide astaghfirullah tan ene hejja don jidani e fenande neddo jidani e tukkude neddo jidani e nyoode neddo dum do ko hakkunde maada e neddo so tawi a rewi laabi biyeteedi wonde ko so tawi neddo ene tuuba e bakkar ko don rewata woni an nadama o fibde berne wonde ko nimsande dum fibde berne wonde ko wonta rutto hen e ko nandi hen ko so tawi neddo wadi bakkat urtima Allah subhanahu wa ta'ala Allah ene jab Allah ene yidi ni neddo wada bakkat rutto e makko wada bakkat subhana woni ko imsino woni ko Allah jabani neddo mo wada sa bakkat subhana so tawi on gofata hadis ne lam sallallahu alaihi wasallam Allah addanno tagore wonde wononde e dow leydi ndi wofa imsino mo o jabana dum en tubu buya momen tubu buya Allah tabaraka wa taala ene jabi ene jabi tubu buya woni ko ummatun muznibatun wa rabbun ghafur enen ken lenyol gofuwol Allah ken jogi den ko jomirado jafatodo bakkatuji ko non woni Allah tabaraka wa taala wadi wonno so tawi neddo wadi bakkato o yimsinima donedon
kutinde mangu Allah kutinde Allah ina illiti ina kumpiti wa ibakat sabu sonan dum wawno sudde heddo hakkunde makko tan e Allah wala heddo hakkunde makko tan tawde hay goto yiyani kono do ne don so ruttitima o tubani Allah subhanahu wa ta'ala Allah ko karim wa rahmati wasi'at kull shay yurme na buri yaje kala hun sa tubani mo jaba tubu yo kanko Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah wallahi wallahi abu to bere wonde ko biyetten qazif wala takudim e hala ha tinki halde halaji ciwdi fadere o e dum ne ko woni gopi do hodo tolni tukudi ko dum hunde ko dum hunde mawnde e qazif e qazif qazif en e ifka en ko dum hunde mawnde ne ganduda fusi dente ke wala pirtan do yimbe be sergent e woni tukude tukude neddo bado yokungul buhtangul sifade makko ko ala e makko wala ko wana dum ko fawde makko ko ala e makko fawde e makko ko ala e makko ene heewi e der rewbe e der worbe rubbama non e der rewbe buri heewde wande ko ay ko burni ko ko kaari rokkimu ay kanko wiyama o mo jottondire e kaari kanko ko do jiidam fo mo no sorsorta e der sernaabe kanko mo jiidam fo o mo wada nangam o wada nangam woni ko fawde e dow neddo ko ala e makko Allah ina andi ko hala do en ko fawaki e dow makko sahaaji ko dum kadi malaado o malado ko nyohatedo mo badatedo qazuf badatedo ifko sabu ko koy malal neddo je haaledende wana kala o kala o ko malkisado sabi o tubani kala sedo o ko malado sabu o mo hedo ya e baraji halobe mo be adi buri hewde tan kanko o mo danya hen baraji dum yete lambe yontabe en ko nandi hen bakatuji mabbe no bayno leydi kono baraji mabbe no bayno leydi heddo khabaru mabbe wona jungo Allah subhanahu wa ta'ala hoko jogo nyawdi sabu ko yete mabbe en heewi ko be mbadaani wallahi ko be mbada saha ko bakatuji no wayno leydi kono ko halata e mabbe no wayno leydi ne la sallallahu alaihi wasallam joge hadith wonde ko yawmal qiyamati ko non woni no wonirta woni ka arat akala mal hada yani wadato cagal dum ette jomum versane ha wayno leydi wonno ko leñol no worno halata e jomum wala ko fedde no worno kanyum halata e jomum dum jiya ko e batuji rewbe e jikkuji rew natti non e jikkuji warbe woni qaz ko jettude khabaru mo wadani fawde dum e do neddo wala mo namda khabaru mo namda mo ganda wonde la asasalahu min sihhati charamo e nokkuji won badamo yewtere maada badamo fatiha maada woni badamo cocorgal mam ganda wonde ko kanyum cocor wallahi rewindade jewte cewde en e rewindade jewte cewde rewindade wonde ko ganduda ko jallo o hol ko keban me makko ko ganduda ko dum do bodo wawi sarde dum bado yo koni innire na mima o woni dum ne ko rewindade ayibaji imbe ko kala ko kebda hen ana sukli bele charoya dum jittina dum e nokku e fandisade bonnude hen inde makko kanko neddo wallahi kono kede ko biyen ko qazif eden gandi to bangue sir ne jogi ton wala won tarikh gondo ton wala darol ko meedi kewde qadiyat aisha darna dum yi wessede rabbi kinade tan e yuma aisha radiyallahu ta'ala anha koy walde ne yaduno ina lallahu sallallahu alaihi wasallam e famede tan wonde wattindi sabu o mo jogino qilada o mo jogino chakka ka faljirim o ruttiti to nokkuto da yeen tono hawri ci tono gote sahaba radhiyallahu ta'ala alayhi be mbi ko kay on kanyum horumo yaadu nokko on do no ngelawbe ba be mbi ala ko do yeeyi ton de mo yilo yo qilada on mo yilo chakka ko den o taw hawro yi on ton kono ngu darti faddem radhiyallahu ta'ala anha jon non jomen demde adandi e der kunu ne laadu sallallahu alayhi wa sallam be ena watno hen nafigeb nafigeb be ngam awon e der sahaba be be ena watno e der mabbe nafigeb sidna hudhayfa radhiyallahu ta'ala anhu wi ko ne laadu sallallahu alayhi wa sallam habrimo e der worbe wonbe e der sahabaabe nogas e joy won riwaya wi nogas e joy gorko mo ganda wonde ko nafigi kari ko nafigi won wiibe sappo didi won wiibe nogas e joy kari ko nafigi adandi kari de kari ko nafigi adandi kari ko nafigi nabi sallallahu alaihi wasallam noddi mo jammane halna mo kan don hal sayyidna umar ni radiyallahu ta'ala anhu en wiyeno hudhayfa سيدنا حذيفه رضي الله تعالى عنهم جميعا يا حذيفه ايه ما عن حذيفه نلا صلى ذكرني رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما بينهم بل نلا صلى الله عليه وسلم لمتي كم ابن سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه نام تنون جون نجيدن ويند وند كو نافي جيبي وند دون بي فوي سيدتنا عائشه رضي الله تعالى عنها ام المؤمنين عائشه رضي الله تعالى عنها وانهن جميعا فوي ادو مكو
tonyangi mbi wande ko jeltid nodo e on on gorko faade e cay seyagal Allah tabaaraku ta'ala o tampi hen kanko sayyidina Aisha haa nyawi hen sunu e bojji hersude yindirde e yimbe be sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala kanyum ne dum nangi dum nangugol chatungol ha Allah tabaaraku ta'ala jippito jippinoy aya Qur'an aya Qur'an mo ne momta dum don woni ko wiyete ayatul ifk wallahi wallahi ko sifnorde musibe ko gopi demgal taw kadi musibe en ko cierno Ibrahima so eden gandi ko cengino tuddodal jabe hatirde ko tuddodal jabe hatirde ko witti yanki kadi mawdo ko fatte tarikh julbe e gandel islam ustaz san ummi ton payen to to bere ne ganduda ko kanyumi kebade uddirde yawtende dum woni fenande wala kede eden gandi ne yajino fi ko woni darde mum wala kadi gona ngal mum e darde de dido kopi fenande kam fenande kam yo wi fenande tan woppedo fenande ko bonni aduna o ko fuk fenande ñoore ko mafsadni ko dum gonga ni ko dum bonande kono bonande de wonde do de haadi wonno ñohata ko goto wala ñoha leñol gotol kono fenande ene firta ko ganduda ko hay goto anda do dum woni fenande ko hunde nde hakkille wawa nangude gando ene fena gando e hore mum ene fena gando sharia Allah ene fena ganduɗo e nder deftere Allah nde mo fena ganduɗo bangue technologie ene fena ganduɗo bangue doctoragal ene fena woni ko neɗɗo fuf bawɗo wonde so renaki fenande ene wawi heptade wona kamɓe fuf ɗum heptotode ene waɗi anduɓe ɓe penata e jaɓata haalde Allah tabaraka wa taala ko ganda woni ko haalde Allah tabaraka wa taala ko ganda ñawde e sharia ñawra ɗum ittiba el hawa ndewa bele me fittano maɗa ñawa e sharia ko ganduɗa ko ɗum e aɗa andi wonde ko Allah jaɓani nela o seedaki no wiyete ni ɗum ko fende Allah tabaraka wa taala fende e nder diina Allah bange anduɓe heddiɓe bange anduɓe heddiɓe ena pena fenande e sikke ena serta woni ko na aha a fewni ɗum ɗo mbiya wonde ko ɗum ɗo sa ɓuɗɗi ɗo enna ko ni wayata ɗum ɗon aɗa yenana so neɗɗo ɓuɗɗi ɗo wayata noon ko kalɗa ko fenande ɗuma toon on jiidani wonde ka juumɗo so tawi neɗɗo wayini ɗum ɗo fof wonata aɗa andi ko wonata ko mbiyaten ko gando kañum hoorum ena fena ko hippi aduna o ko e bangue gandal bangue technologie bangue astronomie bangue kala ko jiɗɗa wiide penale nani hen ha mbayno leydi holno aduna o tagira holno aade fuɗɗori hol ko cheikh hamdanoul tah wiyata ko wonde ko alfikru min ghayri risalati qasirun حلق الرسالة جئنا في توصيله وويكو لو أعطي الإنسان سادس حسه لبدا خفي كان في منديله ونكو تقوارا أن أبدينا وكون ويدة أدى حالا أواوا وصدق الله العظيم وما أوتيت من العلم إلا قليلا ونكو نأركاك غندل سوانا سيد فناند إنا ياجي فناند إنا ياجي fenande noon won ulama usul en wala aqida wala hadis ay pecce dum be biyene wadi hadde jafoda seeda hadde men feccude tanuji penali wala façon ajri ko sifnorde kadi be neldude message ko numero 44 24 01 98 wala feccane men fannuji penal fannuji penal be biye wonde ne wadi fenande jokkore en dal dum ko go ay en wadi fenade mi ganda fenade harmonde un ulama ene jabi fenande ene jokka en dal fawaton ko holno fenande wayata dum en namdam dum labi kewdi fenande jokkore en dam wayata ko hakkunde kaari e kaari wonko woni hakkunde mumen mbiya ngandumi de min so min gondi o haltay ma tan ko moddi dum ne hanyanden o wino o ma arata maada kanko gay ko moddir tan o haltay ma o halata e ma bonande o mo yidma de ay ko lurundirdon ko woni tikkere hakkunde mon ko fof hadani min kam ko kumpiti wonde mo yidma wonno dum ala mo bonnani wodi ko fewni jidani ay hala ka nanda ka wona kanko hali dum hali dum ko kaari dum a jokkani ga a tajito a jokkani ga a taji en dam no ko dum do woni fenande de do geddi di cernat dum woni ko wiyete fenande jukkunde en dam e fenande ga adandi imam shafi'i wala ko imam ahmad goto mabbe medina ummaden ewo ya hadith goto o yehi kufa nder leydi iraq o yehi ton pour yulade hadith goto wiyama wonde on en jogi riwaya celludo nde o ari ton o namdi wiyama waɗi lebbi tati e nder wuro ngo omo namdi kaari kam holno gandirɗon beele omo gongɗi ɓe mbiya wallahi ko gongɗuɗo wallahi ko moƴƴuno ndenka hadis wallahi ɓe kaale makko gueɗe moƴƴe ha yettoyi won nokku won
ummi faade to on gando namdo yaadu dum hadiso ndew ari o faandi o yi on ena wadda e dabam o yi on ena wadda e dabam do wadda e dabam ena do wadda ba o na tindi dum galle ronki daba wa ina sali na tude galle be mbi ko dum bampuccu be mbi ko dum dabba anda baba be mbi ko dum gelob be mbi ko dum puccu e hore mum himmani ko daba o tan kanyum e hore mum waddama o natina dum galle daba wa ina sali wadde na o tampi daba o sali o jetti cebal wutte makko o sawi dum no chaawdo chaawdo hunde ni daba o yi dum tan rewe makko nde o ari nde o salmini on hawo gayni o jeewi cebe wutte de o tawi haydara ala hen o wi penan dum mum anteri ena wayi fenande ade وفي حديثه هي لاول مكو سبحان الله فنان كو دوم هوند ماوند يتيند مرتبه مو غاندو دا كو ييمبه بي كانيو كو مومن دنتاكي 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 دوم ها ارتي يونتا خبروجي ها ارتي يونتا مينني ها ارتي يونتا كاري انبي ها ارتي مين ديمبو سيكي ها ارتي سان كما تدري وني كو ها والله والله جزاك الله خير الاستاذ دا غاندي تو بانغ حديث وانانت بينو to bangi kule ala fayumu isra qasat isra wal mi'raj to ngi to do asman go fuli ko on park in sek gabudum ne lande namini de be ko ngulu be ko fenanobe adun ko ko bida ko fenande ko fannuji eden jahe fannu goddo ko natirten dum ko hadith an az-zuhri qala lam asma rasulullah yurakhas fi shay mimma yaqul an-nas illa kadhiban illa fi thalath al-harb wal islah bayn an-nas wa hadith ar-rajul وحديث الرجل لامرأته أيوة. وحديث المرأة الى زوجها تاوي دغي نيب فنان دي جوم سودوم اداندي نلا صلى الله عليه وسلم ويكو ونونانتا نيب حاله فناني كوي هاري مبيا كامبي ابن ليس هايري غارا مبيا انبيبي كامبي ابن ليس هايري هوم تو دبي تاو كامبي بغانا ليس هايرا بن فنانغي هايري تو وين انا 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 ena dako fito funti ande afunti ande ena moja kala fenande hono yirum ndukuden joni o e mojjinde hakkunde yimbe dido lurdube wal islah bainan nas kala kone moja kono ada andi wonde ko wa meeda nande mo hala mojere en ila akhir kala dum bele pewna hakkunde mabbe e gelal kidingal gal neddo mo hala no jom suudu makko kone welam jom suud neddo ena hala no jom galle mum ko welata dum kono ada andi wana fenande woni don woni don ko wallahi ay mino sumi wana wallahi kam ay sumi yalti do mi yihi biro berna woni san koyma sumi yihi ngesa berna woni kan koyma yow nyalamo fu nyalluko mi jaade ma nyalamo fu nyallumi ko yewnu dem so tawde ene welamo kan ko debbo hay so wana gonga hay so nyalluda ko njeeguuji ma hay waktu ma debi faatorede dum ala ko hali siftorde neddo ay nyallani siftorde mo gonnoda ko e khabruuji ma kono tawde ne ene welna bernde makko do joni ala mo bonnanda haydara wonani fenaade de ngamda wonde ko ene ronnuma bakkaati debbo ne kanyum e hore mum ijam an ko dum defda handen way fewde ni debbo wi ngandumi de ko sab modo miijita mo de ada yidi dum addani mi heblirde ni de firme dum umna berne makko wana dum addan mom kanko defne way taw kanko buri tuyede dum ni kono ko no wadiri ni kanyum e hore mum ko wana hunde salande wana hunde salande to bange to bange to bange sharia wallahi so woni non debbo taw yoda no fewi wala taw wana jom badi ni tagini gorko wiide an ada yodi am buri yimbe be fof wala dum hanti burti ene buri yimbe be fof mi anda kono ada yodi kam dum ko sikki ala ene mun sabu ko sa wi yodani sa wi yodani sa nyingi ngari wana bas on ngari o nyingda nyingda ko takko mo sa nyingri na o ngari mum taw ko gonga gonga nyingirda mo ko ngari makko wana kanko sa wana kanko tagi hore makko wallahi wana kanko mahir non hinere makko ne wana kanko wadir non hore makko ne ko khaliq azza wa jalla kany wadir non ko allah tabaaraku ta'ala wadir non hubere sa nyingi dum wana hubere sa hubere damani hore mum non ko maado o kany hore mum woni mo nyingda de ka neddo kono non so tawi awi mo o mo yodi ko tagore allah mantuda wallahi la shak wonde ko mantude tagore allah neddo en haani dande hen baraji firti harmani ala harmani harmani e wiide wonde ko ken yodi am buri aduna o fof yodde non dum don mi anda modo darto e den on tobbere dum kam mi anda burde aduna o yodde kam wodan tawdi ne lab sallallahu alaihi wasallam nam do wallahi ne lab sallallahu alaihi wasallam ko tawdi bindine andi ala furat hunde ala furat hunde mi anda ko feccere gandal sen ummi tol ustad jey ko biyat ko sa mata nafiga gal andi won hen joni e robe bababe ni biye kari woni ko nafiginaade gorko mum gorko mo yani ko woni ko nafiginaade dum ne ko nyu ko biyata hen mi fama en namdam
eh saajun en baawi wiide ko naafi kaagal sa won hen juune rewbe mbay kono naafi gan tobe worbe mum enni ngoni ko jingande dum ngoni ko darna dum wala ka sani worbe be mbay non jingana rewbe mum en e jing hayna ngul ko fenande e jingana rewbe mum en jingana rewbe mum en tay ngoni ko fenande wana wana dum wana sharia gondo e fenande tan e penale jokkoje ndam e ala jidane penale jokkore ndam so tawi do jingan tamo do ko yebude hakke goddo ah wana sharia so tawi do jingan tamo do ko yebude hakke goddo so tawi non ko odo kala nde o defi hirande hirande mako hirata en jogorani nyamde gorko wiya min de ko mino tardinta sabu ko mino wadatni mino wadatni mino wadatni dum ne wana dum ala mo dum lori kono ala kay ko wudere wonnonde do nde wana kanko jettindi sabu kanko jettata taw Allah ena andi ko kanko jetti dum o yebbi ko hakene goddo do ena wadi bakka wallahi dum woni ma to ko biyete shahadatu zur dum woni ko yete shahadatu zur woni setade fenan bakka woni ko sayyidina ali karamallahu shuyata woni a'zamul khataaya inna allahi wa lisaa al-lisaan al-kadhub buri mawnude e bakkatu jitu allah tabaaraku ta'ala ko demgal penawal adani ko yete shirko shirko ko so wadi ko bange gollal e bange kongol bange kongol ngol iblis kay nde halde sa allah nde o jaabi dum koy kongol o jaagi ko koy kongol hade makko hade gollal taw ko o wi ko la asjudu mi sujjanta li basharin ade koy Allah tabaaraku ta'ala o haldi haw haw gayni e yeddube godal Allah be ngadi yeddude Allah tabaaraku ta'ala koy kongudi taw habe gayni o buri bakka buri mawnude bakka to Allah subhanahu wa ta'ala ko lisanul kadhib ko demgal penawal wa sharrun nadamati an nadamati yawm alqiyamah buri bonte nimsa fof ko nimsa nyalawma daranga e gelu kidingal ngal cham sama suyer wande ko mawbe bi ka kala nyabbu mo neddo wawi jogade nyabbu o mo sella wawi sellude so wona fenande fenande woni mo sellata woni shairu wiyata idha urifa alkadzabu bilkadhibi lam yakun yusaddaqu fi shay'in wa in kana sadiqa idha urifa alkadzabu bilkadhib lam yakun yusaddaqu fi shay'in wa in kana kadhib wa in kana sadiqa so neddo andira mo fenande wonta gongine hankadino mo hala gonga dum wadi so andira ma shahadatu zur jomirado wiyata la taqbal wa la taqbalu lahum shahadatan abada so be gandir ne andiram fenande hankadina gassi hay so tawi ko fenno ko wadi wayri so hali tan su yama kari de hali ko cubado bari de hali tan wiyata a e dum de ko a un tan wantar hay goto wana ene jaba hay goto wiyata ko wallahi ko bari na jolla jajaw hali tan hankadina wiyata ko wonde ko sellaji so ne andiram fenande wonta hal gonga hay goto jabantamo hali gonga hay so hali gonga yimbe nangata wonde ko dum fenande wallahi a fumete jajabe wadde mi yottinma calminali Chérif Dia je ko hedo tobe herbe hadata jewtima ustaz jewtinde sedan tumagal gongal abdullah an abdullah bin amr bin al-as radiyallahu anhuma qala jay arabiyun ila nabi sallallahu alayhi wasallam fa qala ya rasulullah mal kaba'ir qala al-ishraku billah qala thumma madha thumma uquq al-walidain qala thumma madha qala al-yamin al-ghamus qultu wa mal yamin al-ghamus qala alladhi yaqtati'u mal imri muslim هو فيها كاذب وندك نلاد صلى الله عليه وسلم حالت دو كون كبائر كبائر أبوري مونو دي بكتوج ون بوموجي الموبقات يعني جائن الموبقات السبع دي وني أنا هل الشرك بالله رندين دي الله اتغوري مو سبو كالك وانا الله اتغوري الله كو الله سنوودي وانا الله فوق اتغوري الله سرندني مو اتغوري مكو tan walillahi almasalu alaa in dokani do Allah tabaaraku ta'ala do yeru directeur nokku sa addimu anani mu biro o sisma ko woni do a addi sis palanton wala neddo gondo e bedda lawjo otoji o wana mbodo usti palanton wana mbodo usti lawjo otoji o kono ko neddo goddo tan a addi urdo mo martaba wonon yimbe be Allah wadi ko martabaaji urdo mo martaba addi a jujjini mo sara makko tan o tinata hore makko utina hore makko dum do non ko bangi tagore ga Allah ne tabaaraku ta'ala kanyum tagi tagore mum kanyum jeyi fof so tawi a rendini mo e hunde te o tagirani so na yo rewe wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wi o tagiri tan yimbe jinneji ko yo rewe sa rewim a rewi goddum ko jidani e makko tan o tikkanta kanko Allah tabaaraku ta'ala o leptirte dum kanko Allah tabaaraku ta'ala e gadal keddingal ngal ko aajaade jinnaabe
so tawi neddo rewi Allah wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana so ngayni digane jinnabe dido so yimbe biyaama yo digane jinnabe firti ko biyaama woto ngaajo jinnabe Allah a jaydi jinnabe ko bakka dewdo ciagal rendinde Allah wana kufrde ko shirko kufre eno rutto Allah tabaaraku ta'ala wi kanyum ko yafota ko ko shirku shirku kanyum Allah tabaaraku ta'ala yafota ko jonon uquqil walidayni ajade ajabe jinnabe joni humtude gorko e der jawdi mum ne humtirama fenande e der jawdi makko tilfa jawdi ni jibaande tan ko niway kala hen fenande woni ndottaga nokkaga podiraga cinkitaga yen e der jawdi gorko mbada dum muka muka mo ganda wonde ko da fenanamo e der jawdi makko ha komtamo e der jawdi makko hande tilfo hay sin ko ka debbo makko hay so tawi ka hay sawi ka debbo makko e debbo jeyde jawdi wanani wanani gotum ayan debbo jawdi mum so may ronirte ko bangi gorko so may jawdi mum ronirte ko bangi nado mo ganda wonde ko jibindo tawde mo jibini hay so tawi o jibinaani o mo jiida o mo jogi yumma o mo jogi bamma ko wallo ala yumma ko ala bamma ko o mo jogi bandira e makko rew o mo jogi tanira e makko jawdi makko jawdi dendandi de wuri de ko kanko fillito hen kono so may jawdi ko ni jawdi dendandi debbo o kadi fa kanyum hore mum kul kedalik gorko o ala hakke tan fillitaade e dow wadirde no weliri ko non ne tay rahmo wonde ko jom suudu makko ko non ne kay gorko o kanyum hore mum debbo o kanyum hore mum kadi fillita koy dow tawde koy fenande tawde koy fenande kono ngura galla en haqeji makko gondi hen en e ko nandi hen fof mu jogi en haqe kono so bi don kay so yettima kadi no bonande wonti ko harmi wallahi jazakallahu khair so udren tan gal do namal ko bi da ko jeni shehad so woni jumi ya noddama ya sedo ko fate dewgal yonani yiri jamde neddo wala ko way non noddeda jom namnama sa andi hen ko feban podda ko sudde wala podda ko halti podda ko halde wana wanta qib al podda podda wana tawde sa namdam sa namdam taw kala sa ko kanko debbo e horum sa jodi ma da wawi halde e yeso mum wala jinnabe debbo so jodi ma da wawi halde e yeso mum men won sifa modum wonata ko dum riba ko wiide wata ittu o do wayini ene ko nandi hen ko dum riba kono sa namda ko sa wayini dum jinni pirta ko wana bangi lenyol wala to ndi ala wana bangi lenyol ko to bangi jikkuji ni wiide bangi lenyol wana kanyum tongata bangi dewgal ko to bangi jikkuji di kanyum tongata bangi dewgal mem da don ko ndi tobbere eno yeru mo ndokuda dum ko dum yeru chattudo yon tamem mo jarta nanne sabu ko buri hewde dewle soni kume yibe mbada sedeji kono kumirta sedeji tan ko wiide ko teddugal tan abu an setto an yusuf setto ko an setan to bangi debbo abu sawre debbo anda yusuf sawre debbo anda woni ko bangi din don yeruuji mamadu sawre debbo anda cettida ko ka anda tawa ko wonko woni ton ko cettoda ko non ko bangi dewgal to wona dewgal gal wadama kono ko dewgal gal angal selli ano cettida do tan ko gedal gotal cettida wonde ko tenge badama cettida ko wali yu ari cettida ko tenge ari kono kay a wawa settade wonde debbo o so tawi do wonde ko cowido wala so waki tawdo nyaldano mbaldana andama sahore la moy la wala anda so tawi ko cowido dewgal so humama don dewgal karmungal gal sellata e der on non sifa cettida ko ka anda settade ko dum ko anda sarahatan bi sarihil ibarat yati ku shahadatu zur ko dum woni ko settade fenani wala ko na dum ko shahadatu zur no jogo mana goddo andudde ci go gonga o cettoda ko jidane e gonga o kono odo mo ndukuden yeruune wawi to mo humpani gonga o e hore mum kono o setti wiide odo e mo hisi e kala kone adana mo resede ena wawi wonde taw ko suno sa setti ma dañ ko en fitino wallo ko wayno ada wawi wasti dad wasti halde man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut ay kay won gede de ganduda so tawi liyakun amruka bil ma'ruf ma'rufan wa nahyika 'anil munkar laysa fihi munkaran woni ko neddo so mo hala yo hal jam wala ko na dum ko tay fitina en umo hen an kay dandu hore ma e halde fitino ko kanko yo kanko deso yo je wittinoide hore makko sifa goddo wanda ko wala kono an kay labbi hen hore ma hala bacca wadde dum goy toram wallahi ko jaram no fewi ustad ibrahima ko sifnorde musibe riyankobe sahra media ko ma jafadon ko do hojomaji di kadi ko ngini kun tolno e chapande nayi namdal nan do hakkonde wonbe facebook e wonbe telephone kono kadi ko ma padon inshallah ha yontere alore wasta wado ko njabiren hen hojomaji di ko do kadi bawten tan ko yottude ustad ibrahima so eden gandi ko witti yanki mawdo ko fatte tarikh julbe ko jengino kadi tonto dudal jabe hatirde to yes mikro to musiddo mon Ahmad Diallo to karallagal to